Dia Production présente la 3e édition Hirde Hirande Laccire Hako to Ravenaye. Bandirabi saha fof e yaadiɓe mum kono kadi jamma kala e yontaɓe muɗum on jamma jogoro wonde ko ñande sappo tati lewru décembre sanga 20h ndalankoɓe jogorɓe dirwinde on jamma ko Oumar Fouta jeune talent suka dariɗo e saha muɗum e Nafi Mboub Gawlo pare o jamma ko honorable député Aliou Dembourou Sow président convergence des éleveurs du Sénégal marraine o woni Yuman Nguyen Yangue koɓeɗo Coumba Yero Nalla Sow jeyaɗo toon to Gori Lakke joɗiɗi toon to Belgique marraine goɗɗo ko Kumbali on jeya ko toon to Agnam Liduɓe kamne jooɗi ko toon to dawlaji dentuɗi e Amérique bandiraɓe yontaɓe o jamma gasani ene hen witeɓe les invités d'honneur Mansour Dia ko PDG nouvelle bijouterie Dande Leñol on jeya ko toon to Kobbillo monsieur Djeylani Aliou Mamadou Sow ko homme d'affaires kono kadi ko ceernajo responsable politique jeyaɗo toon to Ñaari Tidiane Bousso ko PDG TB compagnie Kankayri peinture on jeya ko toon to Agnam Siwol Acca Diallo madame Sall ko joom suudu maire mo Bakel ceerno Amadou Sow jeyaɗo toon to wuro Dekle Fulɓe bandiraɓe wotomo luuta o jamma juggude e lowdi Patam Lamiri programme o koni sifori sanga 20h ko nden hoɓɓe bismete mbaɗe e condition ngaji moƴƴi sanga 20h10 golle ɗe puɗɗo 20h15 ko discours Abou Samba Diop gardiɗo Pidi TV 20h30 ko nden artiste garano fuɗɗoto golle muɗum koye nder hen gadduɗo ngo miijo jamma hirde e hirande laccire ha ko ƴettata konngol woni Sali Dia 21h45 ko conférence e toɓɓere suɓane nde tawi yuɓɓinto on conférence ko Abou Samba Diop e woɗɓe hono makko en ko nden artiste ɗimo kamne toƴƴata dande yimɓeɓe belto koye nder hen ko fada ko yettoto woni nden hirande laccire haako entrée unique woni ticket gote on ɗon jamma kujunnaji ɗi mbuuɗu 10 000 francs CFA so tawi cuɓiɗa ko tabal ngal yimɓe joyo kujunnaji nogas woni 100 000 francs CFA bandiraɓe wotomo luuta o jamma yontaɓi kono kadi jamma Patam Lam ndu bosoyaɓe to Hammadi Hunare e to Ndendori ko on 13h yoni ɗo e haalirde moɗon Pindi radio bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe yonti jonde meɗen kabaruji demgal Pulaar ene jeeya e gardidi kabaruji meɗen hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñalawma hanki o bismima hoorejo cour suprême ɗum ɗon waɗi tan ko caggal nde o bismino omo ganduɗa kañum woni hoorejo conseil constitutionnel caggal nde teska tekkere luɓore hakkude jeeyaɓe e lande Pastef hollirama wonande kanko hoorejo leydi ndi o joddima e yoga e terɗe jeeyaɗe e kanɗon lande gam yewtidde ha pamodiral wawa artude hakkude mabɓe Tundu Bala dañi sous préfet kesso on ɗon sous préfet noon o joƴƴinama ñande altine ndeyete ɗum waɗi ko e yesso tawtorede préfet mo falde Gudiri ma en ketto hen konngudi Amadou Tidiane Diallo kanko woni hoorejo joom guure en tawateɓe toon to diwan mo Tambacounda e ballal musidɗo meɗen Sirajo Ali Ba kabaruji caggal leydi kam e kabaruji coftal ɓalli ko ɗum woni ko uddata jonde meɗen kabaruji bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo e ko wona ɗum bo kala nen e nder kabaruji ɗi so tawi on cabbima joni piren pacciren jam ñalle mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe hettiyankoɓe haalirde Pindi radio sawtu ngol ɗo foɗo en Mariste villa 92 S to karalagal ngal woni toon ko Seydina Oumar Boun Khaddab Diop ɗo yeeso haalirde nde ko musidɗo moɗon Djiby Dieng kabaruji men e ɗemgal Pulaar eɗen puɗɗoro e hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye e ñalawma talata hanki o yindiri président cour suprême ɗum ko caggal nde o yewtidno e hoorejo conseil constitutionnel kanko mo ganduɗa kañum woni Mouhamadou Mansour Mbaye hoorejo cour suprême ñalawma hanki o yindiri e hoorejo o leydi ndi ɓe jewtidi noon e toɓɓe kewɗe ene jeeya hen e toɓɓe ɗe ganduɗa kañum woni dosɗe e leydi ndi hani e sifa fannu o dumbaɓe ɓeete e nder leydi ndi ko noonne kadi o arti ko yewti ala haali on ɗon constitution ko noonne kadi kanko hoorejo o leydi ndi ɓe garti e nden ɗon darde fayidi nde ganduɗa kañum en goni cour suprême ne dari ɗum gam tambade kuule kam e dosɗe leydi ndi kanko hoorejo leydi ndi noon
warti fandare makko ngam yadude mabbe hani hesɗitinde ko yiwti wadde moderniser nanu ɗum ɗum ganda kañum woni karalagal kesal ngal woni tan système modernisation wonande kay ɗum ko yiwti ala haali ñawoje leydi ndi kanko horejo leydi nden o holliti kay fandare nde tan ko yidde duusondirde e ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni tambiɓe ñawoje ha gueɗe golle mumen mbawa yuɓɓude no hannirta niyete e nder leydi Sénégal en keddoto e fannu ñawoje ha joni e kalen ko yiwti alhaali losko ummigo e on ɗon rapport mo ganduɗa kay komo woni rapport mo sentif ɓayyinno ɗum koko yiwti alhaali omo ganduɗa kañum woni Ibrahima Ba mo ganduɗa kay ko ɓiɗɗo e gonnoɗo ɗoyete hoorejo jagorɗo leydi Sénégal ɓiɗɗo Amadou Ba omo ganduɗa kañum woni Ibrahima Ba hollitama noon wonde kay omo ganduɗa kam woni Wally Seck mo ganduɗa kay inde mum ene haala e on ɗon fannu nodditama ñande ɗiɗɗi lewru darato ndu ɗo jogori huccidirde e juge premier cabinet toon to pôle judiciaire financiére caggal muɗum noon ma rew hen omo ganduɗa kañum woni Ibrahima Ba ɓiɗɗo e gonnoɗo to hoorejo jagorɗe kanko noon o huccidirta e ñawo o wonata ko ñande tati lewru fandu darade caggal muɗum chauffeur makko biyeteɗo Cheikh Tidiane Seck kañumne ma huccodir e ñawoɓeɓe e on ɗon ñalawma kadi goɗɗum ganduɗa inde mum ene haala e on ɗon fannu omo ganduɗa kañum woni Saliou Silla kamnene ma hette e ko yiwti on ɗon fannu siftinde noon ɓen ɗon tato mo ganduɗa kañum woni Ibrahima Ba Cheikh Tidiane Seck kam e omo ganduɗa kam woni Saliou Silla kamɓe foof noon haɓen toon to suudu dumbirdu guila ɓe mbaɗa mandat de dépôt ɗum ko caggal ɓe tuuma ɗen ɗon koppareji ganduɗa kay ko yiwti blanchiment d'argent ɗum ko ina tolni noon e milliard uji 5 ganduɗa kay ɗen ɗon koppareji inde mabɓe ene inna e ko yiwti e on ɗon fannu keɗɗon e on fannu ha joni sarɗiyanke o Ceerno Alassane Sall caggal nde o joƴƴino plainte makko toon to ganduɗa kañum woni pôle judiciaire financiére ɗum koko yiwti alhaali e dossier mo Azer nde o wino yo hunde de yurnite e on ɗon scandale mo o tuumi o hollitama noon kanko kay Ceerno Alassane Sall o noddanoma e ñalawma hande o ko yiwti on ɗon fannu ngam wawtude hen ɗum no wonno ko sanga waktuji sappo subaka mo fadano toon to ganduɗa kay kañum woni toon to section de recherche mo Colobane e ko yiwti on ɗon fannu caggal nde wonno on ɗon plainte contre X ma en gartoyi e ko yiwti alhaali on ɗon e kabaruji meɗen paaɗi soko weeli gueno Pindi Radio hono no mbirunɗen e gardidi kabaruji ɗi horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye yewtidi e terɗe landa Pastef ɗum ko caggal nde teska nden ɗon tekkere luɓore hakkunde kanko horejo leydi ndi e ɓen jeeyaɓe landa Pastef ene woni noon e nden ɗon yewtere pellite ƴettama hen cimtol Elaza Bassa e nden jonde président Bassirou Diomaye Diakhar Faye joddino e ɓen jeeyaɓe landa Pastef arnoɓe yewtidde makko ko fati alhaali nomination ji ɗo waɗata e hakkunde makko e Ousmane Sonko o holliti ɓen ɗon arnoɓe hakkunde makko e Ousmane Sonko hay hunde ala ɗon te o fiɓani anniya wadde on ko muusi kadi o sikkani on ina wawi wadde mbo ko muusi kanko hoorejo leydi ndi o arti hakkunde makko e Ousmane Sonko wonde keɓe sehilaɓe kalda e fannuji ɗi fof te so gueno ñaawi maɓe jokku e ndin mbaddi ko fati noon e alhaali nomination ji ɗi o holliti ko kanko tigi woni nomɗo mo gandanɗa hoorema ko kañum woni Aminata Touré beele ina rentinanamo coalition Diomaye président ko fati noon e rapport IGE kalateɗo pawaɗo e dow makko kanko Aminata Touré ko ɗum document baɗaɗo commandité par son excellence président Macky Sall ɗo e yeeso ma en paam ko fate tumamuya pawaɗo e dow Abdourahmane Diouf o noon o wi nebbiso ina jokki golle nden jonde noon joɗanode toon to palais de la république hakkude son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye kam e terɗe bureau landa Pastef ɓeydima majjindi ɓesguliɗi kono ha yeeso ko lawol so en gummima e on ɗon fannu en kalat e ko yiwti nden ɗon sunarde ganduɗa kay waɗi toon to université Assane Seck mo Ziguinchor
fewde ɓe ganduɗa kadi min goni étudiant ji e janngoji toon ɗum ko caggal nde yo layru waɗi étudiant goto mo ganduɗa kay ko jeeyaɗo toon diwan mo Tambacounda on ɗon étudiant noon o nitorto ko Mohammed Gassama duuɓi makko tonnima e duuɓi 22 ko kanko woni ko yooli toon to Cap Skirring ɗum ko caggal nde o yano toon hollitama no wonde kay ɗum ɗon waɗi ko ñande alet jawtuɗo o caggal nde o wonno e lotade maayo ngo toon to ganduɗa kay woni toon to Cap Skirring caggal e wiide ɓe ganduɗa kadi min goni tawno ɓeete ɓe jiiɗinomo dandude kono noon Allah waɗi haajande muɗum ko on saaha ɓe ganduɗa kadi min goni sapeur pompier en nodda ngam garra mbawa ittude e yaltinde kinɗon goski caggal nde goski yaltina noon o saaha kitawe toon to hôpital mo Oussouye ɗo o fatta woni kay goski itte toon nawte toon to Tambacounda e wiide jayde Seneweb tottirɗo kabaru o. Vous écoutez Pide Radio. Nous émettons depuis Anne-Mariste, Villa 92S. e jaltat lamorgo ngo Dakar jeena toon to diwan mo Saint-Louis e nder falde Podor to guede chantier toon noon yuɓinama toon ñalawma ngam haɓade rafi biyeteɗo diabete ɗum noon waɗi ko toon to falde Podor yuɓini ɗum noon ko ɓen golloɓe toon to hôpital mo Jumma en kettoto hen biyeteɗo Ramatoulaye Camara omona arta e on ɗon ñalawma o yewtidi ko e musidɗo meɗen Seydou Mamadou Dia joduniɗo en toon to diwan mo Podor. Ko weltade no feewi min jogui hen kadi yidde wadde sensibiliser kadi yimɓe wuuro ngo e yimɓe diwan o foof rafi biteɗo diabete o rafi sen arema rafi ɗanoto dal wona yimɓe foof jawata famde wona yimɓe foof jawata dañde sinuji ɗi ɗum dagui so arema sa yeehi a wiyama aɗa jogui sukar tan jaaha cafroyɗa guila e law oɗo ɓeydade hewɓe noon mbiyata diabete ene seeri safaro mum ne seeri sernata safaro o ka joɗoto galle mon ha ɓeydo e ma ha mawna e ma gara noon taw hankkadi ɗo tolni ɗo ordonnance uji ceerɗi tan wawi tellinde mais sa ari fuɗɗorde nde tan ordonnance uji serani te ma yaha ha tolnoɗa ko régime polo mbatta a yarta poɗɗa ƴettata haydara kadi diabete ala trace diabete ko diabete tan won wonɓe kadi wuuro ngo kadi en bonno ɓerde yimɓeɓe haqqillaji yimɓeɓe ne mbima yar leɗɗe ga yarto leɗɗe jarteɗe gona moƴƴi diabete waɗi ko leɗɗe mum spécial ko ɗum tan jarata daña jaam sa ƴetti leɗɗe goɗɗe ne addanma ko caɗele goɗɗe ko wayno probléme ɓooƴi en tension en gueɗe baɗe noon ɗum tagui en gueɗe moƴƴani ƴettude sa yi ka famani tan gara woni mawɓeɓe kadi woni jeune uji ɗi surtout ma waɓe no amen holniɓe wadde planning ɓen kadi en poti arde saaha foof ene ƴeewa ɓalli men mata dañi diabete walla diabete kadi e tension kañumen gondi kala gadiɗo keddiɗo so ɓooyi goɗɗo kadi ara refta hen ɗum tagui so neɗɗo yiiya ɓandu mum ko fama ya totta anduɓe cafra ɗum e guila e law guila no hatte ñalawma hanno moom ko weltare tan min jogui hen saabu yimɓeɓe jalti gaari machallah darde mabɓe yiyama ɓe mbaɗi dépisté keddoɗen toon to falde Podor ha joni e kalen e on ɗon ñalawma ganduɗa kay ko ñalawma dokkirgol leɗɗe ɗen ɗon leɗɗe ɗon ari tan ko gam haɓade e yooro ɗum ɗon waɗi ko e nder falde Podor taw yuɓɓini ko way noon ko on ɗon ONG biyeteɗo andando cérémonie on noon waɗi ko toon to donnay tareji e yesso tawtorede yimɓe hewɓe en kettoto hen Hammat Thiam o jokkodiri ko e musidɗo meɗen Seydou Mamadou Dia ha joni joɗɗinɗen toon to diwan mo Podor. Uddirgol dami o e seere donnayi o taw ko andu ndu jogui ɗum fonno tintinede foof alhamdulillah yimɓeɓe kalna e guisuma ko ha joni eɓene gara ƴettude so wiyama noon andu ndu wonko namni jaadigal kalten ko Pulaar jaadigal pewgal gondugal e juɓɓudi saabu andu ndu guila naate e Podor 2018 ha joni waɗata ko laamu tinani préfet woni dow mairie ndewi hen chef de village uji ndewi hen kalkin waɗa ko jokkodiral hakkude amen e ɓen jokkodiral gongal ne woodi hakkude amen e yimɓe liggodtoɓe wayno Eaux et Forêts ene joguiɓe affaire awa e gaynaka ɓe foof min goppani ɗumen ñalawma hande o noon so mbi enen tongo tan holko andu ndu waɗi duuɓi 2018 ha joni men taw so jii to banggue école to suji nawgas e ɗiɗi maham kalɗiɗi mahade gonde duusuji mum ganduɗa sukaɓe ɗe kebloto ha sifa mum no heewi wattide tan ko lycée gueɗe village oɗo battide hecce saluji ɗiɗi classe nan ɗon maha ene mbaɗi équipé ne wonde hay ventilation waɗa hen spécial pour kalkin abbo majjani nokku men ko nokku nguleyki so wi banggal ndemo walla mbi banggal sardingaji ndem sew sew sappo e jeegom sardin dañama ko ɓuri ko wonde importance ko rewde he jomumen ha hunde nde duumo ɗum duumade nde ko yo waɗa feere duumo
woto won bayeri tan hunde en jetti ɗum Allah hande 16 15 ɓurɗi darade kam ɓuuɗoga 17 ne mofta ɗum to ganduɗa ko jomumen jeeyi jawdi men ene duudo hen ko liggi cohli fof ne mbaɗa hande fodde saddiŋaji 13 ha 14 saddi batti sonande koye men awdi batti awande koye men batti waɗde gueɗe men fof ganduɗa hay so andu waɗi wara tan ko reftade on boole so yewte banggal sellal yettere Allah bo anduɗo yejjitani ka joynen ɗo pour ɓattade sellal ngal ɓaɗo yimɓeɓe o moy kasuji ha gayn rutti kadi waɗi hen équipement mumnen hen kalɗe garɗa e cas santé alhamdulillah kala kadi so foti taw toon a tawa ɗo ɗo kadi jokkodira ICP ji ɗi jokkodira kadi district départemental Podor kala ko anduɗo waɗɗo en jaadi hen ɗum kadi on volet ne ko ɗum en kaali ɗo fayde awo hunde fof yarata ko seeɗa seeɗa hande ñalawma hande o min jogui guese ɗiɗi aw sardini Mboya ɗo e sardini Bantu o liɗɗi goto ma fof puɗɗima soñde au moins laaɓi ɗiɗi en gandi holko nafoore a dañi légume ma a dañi liɗɗi ma aɗa liggo e guese ma donc ñamde ɓaɗima riwdi heege yalto yimɓeɓe ɗum kadi ko hunde ganduɗa fijarde faati heddi koye oɗo gonɗen ɗo hande ñalawma o firti ko ñalawma wurtinde leɗɗe wurtinde lekki noon firti Allah edi tagde lekki ha rutti resli men ɗum ñalawma no en tawi noon e nokku Podor mo gonɗen ɗo ko jeerede nde ene yaaji enen noon en mbaɗen haqqe doole men so en gumima Podor en mbaɗata tabal jehen ha ton to diwan mo Matam e nder falde Kanel to commune mo Kanel e hoore muɗum GIE biyeteɗo Madina Belal ko kam keɓi toon e heblede gonɗon heblo noon fewti ko e waylude gueɗe wata ɗum cabune kam e gueɗe goɗɗe ganduɗa kay ene hutore taw noon gonɗon heblo ari ko o wallude rewɓeɓe no ndumori e calɗi ɓamtare heblo ngo noon o waɗi ko e ballal chambre de métier mo diwan mo Matam en kettoto hen Amadou Tidiane Sy kam e yoga e tawtornoɓe gonɗon hello e micro musidɓe meɗen ɓe Welma TV. Minen koye chambre de métier min jeeya sa nani chambre de métier ko institution ko état jeeyi état o addi ɗum waɗi hen fonctionnaire ɓen jogui alhaali chambre de métier o dogi e waɗi hen noon éliji ɗi woni minen éliji noon ardi min ko Coumba Cissé ko debbo dariɗo e nder région o darniɗo rewɓe darniɗo pelle ɗum waɗi oɗo formation nde yontinde o noddimi puis yomi ƴeewanmo GIE ɓuur dariɗo ɗo e Kanel beela o wawa jokkodirde muɗum beela wawa hebde heblo moƴƴo taw heblo ngo ne duumo holko woni duumari nde woni keɓɗon ko onon waɗaɓe financé oɗo formation gande wonana hande haaji ɗum ko pour holɗum ko pour mbaɗon développé mbaɗon ɗum ha yaaja dañon hen ɓiɓɓe mon daña hen tawde ko hankkadi wonta entreprise janggo e jaam kala to nder ɗon taw oɗon mbawa yeyde koye jogui ko pirɗon ko ɗum noon kadi aussi ko onon kalfina ɗum e wiide on tan hande chambre métier ene jogui darde darni on hokkata mbuɗu hokkata kono en jogui balle kala raccourci bawɗo wadde hakkude mon e laamu en métier ɗo wawi darnade on kadi min mbaɗani hen mbuɗu min mbaɗani hen tan ko ɗum hen arde amen omo neli neɗɗo makko ene addi ñamdu mum addi yardu mum addi dépasse muɗum minen hunandi hen tan ko jangge mbawon naftoɗo suha boɗo naftoɗo galleji mumen andi ɗum kadi ko yettere Allah no feewi e ɗum kadi so wona tan hamin jiiɗi jokkude ɗum jiiɗi wallede minen kadi komi rewɓe ɗum jiiɗi tan ko wallede saabu so debbo wallama no liggorte hollama lawol kala ko wawi dañde aduna muɗum so ɗum tan arta en keddoto ha joni e fannu heblo fedde andu diine ma hono no heewi wadde e kala hitande yuɓɓini heblo ngo adori wadde e kala hitande ɗum noon woni ko ñande altine nde toon to ngaari aali noon ko wuro tawatengo e nder falde Gudiri tawi waɗatno gonɗon heblo ko Ceerno Jalaluddine Ba ɓen jangguinoɓe jeeyaɓe nden ɗon fedde wiyetende andu diine ma ina soomi e gonɗon heblo noon toɓɓe certuɗe ɓe puɗɗori koye toɓɓe ñawoje heblo ngo madumo ko ina tolni e balɗe ɗiɗi en kettoto hen kanko Ceerno Jalaluddine Ba o yewtidi koye ɗaha Moussa Ba waɗa heblo ko heblo goɗɗo wadde ɗiɗi foof e ballal musidɗo men Sada Baylo Sy gardiɗo fedde andine ma kadi e darde jangguinoɓe e nder fedde andine ma e softande mabɓe e kira mabɓe jamiragal mabɓe e ɗiɗi fof ɗe mbaɗɗum alhamdulillah alamin ɗe hikka ko ɗo yonta ɗo e Ngaari Ali e toɓɓe hikka noon kewan no fewi wano dewɗo hen toɓɓere holko woni ñaawore guetima jubbude hen seeɗa teskade wonde to banggue ne iyande mabɓe kamɓe ñaawde guettata imma woni ko ñaawira sharia walla ko ñaawira hakkille walla ko ñaawira aada ñaawde diwataɗe guettere goto hen foof noon jogui namdori ɗum hande gonɗen e hade famdiri tan e bandiraɓe jarano yimɓe jumpi hen no moƴƴi kadi en jogui hen jikki inchallahu taala hunde yettima inchallah no hannirta yendam min ɓe jaɓi jaɓɓol moƴƴol saabu so tawi paami hun tan jeeya eɓe naata hen ko foti adde hen miijoji mum so yimɓe paamani sa haysina namdetima adañi ha jaboto kono ɗo waɗi jaabuji waɗi foof waɗi jewte kadi goto fof adde hen miijo mum yimɓe ne belliti hen ne mbeyri hen
yettadal no fewi haqiqa jabbugol ne yoɗi no fewi. Tundundu Bala dañi sous-préfet keso o lomti ko biyeteɗo Amadou Sarr kanko inama ñande altine nde 17 nduɗo lewru ndu gonɗen tawa noon joƴƴinimo ko préfet mo falde Goudiri kanko Amadou Thiam gonnoɗo sous-préfet mo Tundu Bala ɓe ganduɗa kañumen goni hoɗirɓe on toon diwan nena tesko ɗen ɗon golle payudi nde ganduɗa kay o gollinoma toon ko yiwiti e nden ka e kisal hani e jangde kam e cellal en kettoto hen biyeteɗo Amadou Tidiane Diallo ko kanko woni hoorejo fedde jomen gure en tawteɓe toon to diwan mo Tamba o yewtidi ko e musidɗo meɗen Sirajo Ali Ba. Hande ko weltare wadde cérémonie officielle installation sous-préfet mo ganduɗa kañum woni Modou Thiaw e yaltude sous-préfet jaltuɗo woni Amadou Sarr e eɗen beltini Amadou Sarr mo ganduɗa kañum yaltiɗo e Bala ligguimo ɗo golleji joɗɗe vraiment eɗen paade e Modou Thiaw e golle joɗɗe ɗo e nder arrondissement mo Bala saabu arrondissement Bala omo yaaji kadi omo heewi caɗele ko fate cumuji ladde ɗi ko fate guykaji jawdi ɗi ko fate probléme ndiyam probléme laabi probléme poste de santé ji probléme école aji fof ene waɗi hen caɗele ɗum ɗon fof omo fadande o darato hen ha ɗum wawa réglude ɗo e nder arrondissement mo Bala surtout ma ko fate sécurité o saabu eɗen gona insécurité en ji attaque aji ñande fof ne mbaɗe yimɓe ne paale jawɗele mumen ne kefte e yimɓe ne pousse e bitikaji yimɓe ne poussé ɗum ɗon fof eɗen paddi ɗumen nam e makko nde o darato ɗo e arrondissement mo Bala eɗen bismomo minen chef de village uji ɗi en tant que président de chef de village mbiɗen bismo Amadou oɗo Modou Thiaw saabu minen e makko ndendi galle goto minen ndendi ministère de l' intérieur décret nomɗomo on nomi chef de village minen ndendi même décret ɗum noon mbiɗen kalfinimo tout le chef de village kadi kala ko watta o wadda ɗumen nam ele chef de village saabu sous préfet wawa liggade caggal chef de village ko chef de village woni catal e sous préfet so liggodiri e chef de village uji tan ma wonde holko woni caɗele guure ɗe ma wonde hol lawol ngol foti rewde ma wonde kadi holno foti yarude ɗum noon mbiɗen bismomo ɗo e nder arrondissement vraiment mbiɗen daari mbiɗen gudditi dame amen mbiɗen paade makko inchallah minen kala heure nde noddi min en tant que chef de village gonɗo e nder arrondissement Bala mbiɗen daari pour liggudade e makko inchallahu rabbi. Vous écoutez Pide Radio. Nous émettons depuis Anne-Mariste, Villa 92S. Gasi haalaɓe ceer kabaruji meɗen nder leydi joni paɗen koye kabaruji caggal leydi. Pindi Radio, la page internationale. Kabaruji caggal leydi e Pindi Radio. Kabaruji caggal leydi puɗorɗen ko toon to leydi Côte d'Ivoire kalen e ko yiwti e suɓugoji sarɗiyankoɓe ganduɗa kay ene tijja toon ñande nogas e jeeɗiɗi lewru daratondu ɗum ko caggal nde suɓugoji hoorejo leydi e yawti toon to leydi Côte d'Ivoire mo ganduɗa kam woni Alassane Dramane Ouattara hoorejo leydi ndi subta e dow gardingu leydi Côte d'Ivoire ko ine tonni e capanɗe jeetati e jeenayyi e temedere kala ƴettuɗa o dañi hen daaɗe caggal muɗum noon ɓena e keblano ko yiwti e ɗin ɗon suɓugoji ganduɗa kay kañum woni suɓugoji sarɗiyankoɓe ko mbefengu yimɓe noon teska e ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni yiɗɓe jeeyede e ƴamoɓe ko yiwti e suudu sarɗiyeji toon to leydi Côte d'Ivoire ko ina tonni noon e 250 e jonde ko kañumen ganniyi suɓede ɗin ɗon suɓugoji ɓe ganduɗa kañumen goni gomu toppitingu ko yiwti ala haali e suɓugoji ɓayyini e doggol provisoire ko yiwti e ɗin ɗon candidat ji ganduɗa kay ko ina ɓuura ujunere e neɗɗo ɗo saaha ina yiɗi e jeeyede ɗin ɗon suɓugoji toon to leydi e Côte d'Ivoire sen gomima to Côte d'Ivoire jahat toon to leydi Togo hoorejo conseil mo Togo mo ganduɗa kañum woni Faure Eswazumna Gnassingbé e oɗo saaha ina tawe toon to leydi Russie ɗum ko ngam yiidude e nando makko mo ganduɗa kay kañum woni hoorejo leydi Russie on woni Vladimir Poutine maɓe jewtiti noon e ko yewti alhaali e jokkodiral hakkunde leydi Togo kam e leydi Russie ganduɗa kay ko jokkodiral ɓoyngal woni hakkunde ɗen ɗon leyɗele ɗiɗi ko noon kadi maɓe jewti ɗum ko yewti alhaali haaro ndu ganduɗa kay ene teska caɗele muɗum e nder dunde Afrique ha tengti noon e on ɗon diwan so en kummima toon to Togo e mbaɗa taɓal manggal jen ha toon to Madagascar toon to Grande Île noon ene wayno caggal lewru ko ganduɗa kay on hoorejo leydi ndi subta ngam
o wawa ardade leydi Madagascar ɗum ko caggal nde Angelou Djulina ittay dow gardingu o leydi ndi horejo jagorɗo mo o toɗɗi on noon oɗo caggal jonte tati ko toɗɗa ene wayno ñalawma hanki o yihino toon to suudu sarɗiji ndu leydi Madagascar ngam ɓayyinde doggol ko juɓɓudi ko yuti alhaali politique makko général ɗum noon o holliri ɗum ɓe ganduɗa kañumen goni sarɗiyankoɓe ɓe no wayno noon ko yuti alhaali on ɗon chronogramme woni tan ko yuti alhaali juɓɓudi ganduɗa kayni jogui ɗum omo ganduɗa ko kañum woni horejo jagorɗe ene jeeya hen noon e ɗen ɗon eɓɓoje ɗum koko yuwiti e juɓɓingol sulngoji lefol laamu ɗo e hitande e feccere toon to leydi Madagascar. Gasi haalaɓe ceer kabaruji meɗen caggal leydi joni joni en jabanat kabaruji coftal ɓalli. La page sport sur Pindi Radio. Kabaruji coftal ɓalli e Pindi Radio. kabaruji coftal ɓalli puɗorɗen ko e on ɗon match amical woni ngal ɗon potal cilagal bannogal hanki hakkunde leydi Sénégal kam e leydi Kenya. Sénégal watindi foldeɓe loggi jeetati e ndigga teskama noon e ngal ɗon potital ngol ɗon ayawo fayodingo wonande kay on ɗon keso pettowo toon to Paris Saint-Germain mo ganduɗa kañum woni Ibrahima Mbaye mo waɗi e ngal ɗon potital caggal nde o waɗi 2 passes décisive wattindi markude ngol ɗon loggol makko ngol ɗon noon woni lawol makko garwoniwol komo waɗa titulaire équipe ngendijo mo leydi Sénégal caggal ɗen pottiti ɗiɗi ɗi waɗi équipe ngendijo mo leydi Sénégal o heeɓi loggude loggol makko garwoniwol oɗo saaha kanko Ibrahima Mbaye omo jeeya e ɓen ɓe ganduɗa kay oɗo saaha ko ɓurɓe mantinde e on ɗon équipe ngendijo mo leydi Sénégal. Goɗɗo kadi mo ganduɗa ko défenseur équipe ngendijo mo leydi Sénégal onne kadi teskama darde muɗum fayodinde on woni Mouhamadou Sarr défenseur toon to Strasbourg kankone caggal nde o fetti on ɗon premier mi-temps teskama kankone waɗi hen golle payodinde e ko yowiti e ngal ɗon pottal ganduɗa kay woni no pottal cilagal hakkunde leydi Sénégal kam e leydi Kenya. Ɗum ɗon wonno ko ñalawma hanki o toon to Turquie. So en gummi on ɗon fannu kalen ɗum ko yowiti e éliminatoire zone euro ɗum ko yowiti e coupe du monde 2026 potitde gasi e ñalawma hanki o Kosovo ko kam huccunde e Suisse ɓe mbaɗi ko ɗekki gotel gotel hakkunde Suède kam e Slovanie ɗekki ndiga e ndiga hakkunde Biélorussie kam e Grèce. Bulgarie ko kam fooli e Géorgie loggol gotol e loggi ɗiɗi ɓe ganduɗa kamɓe ngoni Autriche hakkunde muɗum e Bosnie ɓe mbaɗi ko ɗekki gotel. Roumanie ko kam fooli Saint-Martin loggi jeeɗiɗi e gotel ɓe ganduɗa kañumen ngoni Belgique ko kam fooli Liechtenstein loggi jeeɗiɗi e ndigga Pays de Galles ko kam fooli Macédoine loggi jeeɗiɗi e gotel hakkunde Espagne e Turque ɓe mbaɗi ko ɗekki ɗiɗi e ɗiɗi. Écosse ko kam fooli Danemark loggi nayyi e loggi ɗiɗi potite cilagal mbaɗino ñalawma hanki o e nder windere nde e ɗen ɗon poti cilagal ene jeeya hen Japon e Bolivie ko Japon fooli ɓe loggi tati e ndigga. Corée du Sud ko kam fooli Ghana loggol gotol e ndigga. Oman ko Côte d'Ivoire fooli ɗum loggi ɗiɗi e ndigga. Sénégal fooli on ɗon kippo mo Kenya loggi jeetati e ndigga. Ko yowiti e barrage toon to zone Asie ɓe ganduɗa kañumen Ouzbékistan hakkunde muɗum e Iran ko Ouzbékistan fooliɓe loggi nayyi e loggi tati ɗum ko caggal nde ɓe mbaɗi ndiga e ndigga e hojommaji dottaɗi ɗi Arabie Saoudite ko Algérie e fooli ɗum loggi ɗiɗi e ndigga. Chili ko kam fooli Pérou loggi ɗiɗi e gotel. Maroc ko kam fooli Ouganda loggi nayyi e ndigga. ɓe ganduɗa kañumen ngoni Brésil hakkunde muɗum e Tunisie ɓe mbaɗi ko ɗekki gotel e gotel. Gasi haalaɓe ceerno bandiraɓe musidɓe tedduɓe yettiɓe yiɗiɓe hettiyankoɓe haalirde Pindi Radio ko ɗum ɗo woni komin kemno on rubinanade kabaruji meɗen e ñalawma hannde o en jetti en jarni dendagal wonnoɓe hen juuɗe men ha kabaruji ɗi mbawi latade ko noon jettirɗen Seydina Oumar Boun Khaddab Diop to karallagal ngal en jetti ɗen kaadirɗe cengodirɗe meɗen oɗo saaha en jetti Elhadji Abbas Sarr to juɓɓudi kabaruji en jetti dendagal rédaction mo Pindi Radio aadi meɗen e kabaruji wonata ko janggo so gena haaji ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji Pindi Radio. Allah jarama on jarama.